Comme yel nang ma do douce. Wala don douce mom. Apa ni? Ndu ne wacc. Te mi da ha he dum bi digara. Okay. Ko ne mbaɗata noon suwa ko ay joni ko joni jofnuɗa mi feccat galle ono galle mo jeeɗa mbaɗa fecc kayitaji momin jogui Aku dus mbaɗan tamin to rabbidi. Aku dus mbaɗan tamin to rabbidi. Kama non kala ne mbaɗa damal ngal do. Amanna manani hoorema dus ko bedde fuuyta. Ɗum kam gandira hon. Kono min kam mi haltaga min suka bombi ni so renaki mi fiat dum do ha sof taw ala to wulde min kam suka so way so reno ko gonno mi do tan gam mi haji So tawi a fecci galle o kam bange baɗɗo duuso ko minen jaadata yo. Mamoudou bange baɗɗo duuso toon de poɗɗa suɓade par ce que a majjani no mbaɗa e duus No mbamni noon tan a mbaɗa. faami a meeɗa jooɗade 10 minutes a yaha hen toon ɓade aɗa andi ko aɗa andi no mbaɗa No mbamni kam noon mbaɗa. woto yejjiɗo on bange kam No mbamni noon mbaɗa. haalnima ɗum nen mi halni mam tampi accu tek ɓortoɗa ɗe e gallo motanda gallo e suñaɗi Walla sukul. aɗani sa ñawiɗo e min safrat kaɓe cafratam emo ɓorno ko moƴƴi holko kalkan ɗo ko ari ɗo suhna Wala sukul ɗo. an won sukuño Tawi ko sukul min tan mi ñaami yuma ɓooyi. mi yimam noon Mbimi ko an woni sukul. Mimam. Darani mo ndaro dow suuda. hetmo haalanma mi yimam aɗa ƴeewa meero ane o te mi yii ko darton ɗo onon kam ɗiɗo geɗɗin ngoni probléme on f woni debbo e fujjiɗi ɗi ngoni probléme on f debbo e fayande f goto kidira ɗon te mbiɗen on f mon jiilom ha tampon on dañcama woni fayid on ngala fayid onon ɓeyɗi aɗum welta ha dañon fayid te so dañi f uji tedɗi moƴƴani kono ko nandat fédération football français te ɗum gonete onon bon ɗi tan ka toon e fayande e f debbo a min te koto moƴƴi tan pawan mi gisam de sa ƴewti gisam de darata to moƴƴani sa ƴewti buki yayami ñamma mi haalata hay goto suka so wiide yewo kam mi fiyat ɗum ha soofa min mi yettaki to ganduɗa hoore ma mboɗo wiya suka mi ɗaldima e Allah eyyi taw ka bonɗuɗeɗi noon ko Mamoudou kollata kono wona min eɗi ko noon e gallo en pecci waɗi maître fini fof en pecci gallo an jewɗo ko de
min de oɗo kote sa walam kirim tutma oɗo kote ƴetta oɗa kote ha ƴewaten welma wala ade gayni Amadou bi est ce que an sehil ma garaw do ala ko mennuma asimata ko gonko an noon ka kotoɓe asimata ko gonko ko harma haalde oɗo haalde yam taw ka koto mbiman ka koto am ya fitana ngada ko ngada he bonanda ha ka koto gelle kon peccio gelle kon ke ako kira jogal ma wa Jenab kira jogal ma wa a jogal ma ko no o wondo dala ma fofu Jenab jim dala ma fofu am jogordani am jogordani an ɓayɗo ko celi yontade ma wat feere no potirɗa par ce que a wonta ɗo ɗa ɓittin gaɗe o jaɓi yontede ma kay o jaɓani os wi ka ñaw ko kefer os yontande makko ko an haalam an haalam mi hotande wona mbiɗa a kuɗo ka ɗiɗa somi yonta wondima yontanta so wondima hen yon en peccigal gasi joni hankadi yalta 100% sabu galle hankadi ko gallam gon galle ma gonda ayaltat gallo holo an ayaltat gallo mbiman umu hande no maayi umu ay ɗo mbima ayaltat gallo mbiman ayaltat gallo ayaltat gallo yawri noon ayaltat gallo weeɓi ayaltat gallo ɗo weeɓi ayaltat gallo mbiman weeɓi ken facciɓe galleji ayaltat gallo ken facciɓe galleji ayaltat gallo mbiman ken facciɓe galleji en pecci galle ayaltat gallo mbiman en pecci ayaltat gallo mbiman debbam jaatan debbam jaatan ayaltat gallo mbiman wala ayaltat mi yalta ayaltat on mbajoto wala ko gonga man on mbimi goppe yimbe yo yaltu gallo mbiman feccani on mi yalta hol sababu mo yalto gallo o yaltat mana wala ayaltat gallo mbiman ayaltat gallo an moppu mawbe o jaltat mbiman min jaltani o jaltat gallo mbiman en pecci an kan ko woni an pecci ko man ko arde yimbe o ko rek ko yaama ada majjum ko pattude non non en jaltat gallo pecci ko kam yaha jaltat gallo o yaha jaltat gallo jaltat nawru ya ni jangambe jaltat gallo jaltat man jaltat gallo ala nde woni koɗa wertana lesso dambale ɗiɗi joɗade sammo nodda ko noti an yettude tawa lesso no werta ene joƴƴina tan ñappuɗa hen joɗɗa hankkadi mbayano no ciiral ɗum kay waɗa ko an kaldanmi mi ñohanima ko an kaldanmi ko an kaldanmi Mamoudou hul Allah ka nawli an to jodiɗa ɗo ko ɗo poɗɗa joɗade Mamoudou hoto joɗade poɗɗa ko joɗade hakkude mabɓe ay an kono ay an aɗa andi muñonomi a ala ko naafikagal ma ngal bonnuma an a joɗaki hakkude mabɓe keɓa ga kadi o leloye dow koyɗe ma oɗon kirkiri jareɗe oɗon goni hakkude galle on kulani on kersani min koye Mamoudou jono humtima hankkadi gasi hankkadi kuluɗo kaɓɓitama e jeehe ha joom tawon ɗo mawna won kono joom anda Allah anda joom ko ko miño ɓawli ɓerde o ko ha sidiri o ko gañam numéro 1 mi ala minimo numéro 2 e leydi he ko wona kanko woni an jogo jenab jogo gacce ko galle jalno gonɗa so woni galle ka gurtuɗo bébé joni de cikra ka gurtuɗo bébé mata miijota ko ala jeeya a miijota ko ala jeeya aɗa waɗa ɗiɗo bonde cofɗe bonde o wona bebbe heɗo noon mi haalanma ay hande ko hande woni hande woni hande sa waɗani ko jinmi ko ken warondiroɓe ɗo e galle hande noon suudu o saɗa wela saɗa metta ko toon mbaala o sella saɗa wela saɗa metta ko toon mbaalata sa walani toon hande
ko mine ma ken war nduro sa wala to wala tan tena ndek de mbandira e an minam na ma seede mbimami duko labal kay arni ko jom puccel afani kono mana hay ma ala pucc ana ala pucci ala hirka ko nokkerɗa duko labal tukat sabu o leptima lorimi gilo erdo ha joni an holko an ma waltude mo jenab annena ala gacci jenab an ya ñande fo tan ko an ha ko wayi be bilaay don ne weli ñande fo mbatta don ñande fo maaro koy yo wot kay de medda ma fi sede maaro memeta ko maaro kono maaro tan leli tan to maaro do wuppi ma te ko domo dayde wada no mettuma dum ba tan haala o do sellan horora ay am mi yaay ha o sellan ay an wala nan o sellan horora ando woni wadde sellan min ganda raf min gonduda allo Samba dana boy mboɗomi ɗo min bamma gila garmi ha gila yumma ari ha joni ko probléme anani ay ko wajiba ko service ɗo jere o jaɓani waldata makko gila wari mi sammi dow mi sammi les mi ronki joni noon aɗa ndugo jinmi ko gummoɗa toon ngara sa ari tawa ɗo yumma degla probléme o min mi tampimi ma yimi lordi ko mbawnomi mi waɗi eyyi anani mbimi jol sa ari mamin job jol sa ari tan mo woyop eyyi jol tawaɓe ga degla probléme o koli Samba noddata Samba bi Samba ɓiyam eyyi Samba ɓiyam noddata ko ɗum tan woni dernière solution par ce que hande mbaranno mami noon min aɗa wawi hande min aɗa yo mem leydi joni aɗa ɓenndima no sukaba yo mem leydi bangal dabu koyde ma aɗa ɓenndima sukaba walla bimi to ko memam aɗa ɓenndima sukaba ha mbukumo cernamu aɗa ɓenndima sukaba rala bulu mangu ka baɗɗum denge ka baɗɗum denge gaddira mi ma ana ay ko doylo ka baɗɗum jogi rennima sukaba jombi mi de kacci ala hende ayi do ko jawi dum nene en malama de kacci ala hende ande kacci o no do jawi cerma no an joro do be gatta be en tippindiro en kabe lan gal ko tabax wondo wala do ko metti moy ko musi ay biyan ɓinguel almi ko on be bimi jom ko kalmi xam bimi sa tawi ko wonno ɗo ko a waranno Mamoudou Lawol Guru gubay ko waɗi komi haalta hande ɗo o heeɓi ne lele koyɗe makko ɓe mbi ɓe jeri ndiyam ko weli ɓe ko ɗum ɓe mbaɗata ɗon ko gueɗel gardaningue gueɗel ɗimel ngel nen aɗon toñde nen aɗon toñ non aɗon toñ ko aɗon toñ hande aɗon toñ toñange moƴƴani yaay makka o yersnide yaay a nani mbimomi hande noon somo wela somo metta ko suudu mayramo walata guila mayramo ari ha joni Mamoudou koto Dieynaba tan leli ronkanama yo arto yo ma galawol yo jogo galle hoore nenam tan yontete nenam tan jaran nenam tan an ko ɗum nenam wolluma holko nenam wolluma galle hoore makko e bocci on jontiɗaɗa hay balis manda yabarej yonta mbimomi ñande fof maaro hankkadi kay yo wonde meɗɗa maaro kono maaro nen ko gonne nen bangi ko min jari den beddu ko dal nen ɓe jari wona nangi musi gasi so min jari tan so nangi muti tan gasi kunduɗo kumtama ana wari min mbimi min warma mi warata yiyani taw haydara ala ko jiɗa mbiɗa hay hunde ala ko jiɗa haydara ala ko jiɗa haydara ala ko jiɗa mbimami he o tampina gulaɗi arɗo pour holɗum mboɗo arɗo min mami fiiti min aɗa wawi fiitemi hikka noto ha noto pour holɗum mboɗo notoma mi notakima mbi wona mino ko ɓe holɓe hono war cerma ko batta sago to pisire ko amina ko kuyaade wonɗo jom suuɗam mari o wollo kanko wonɗo kanko wonɗo noto bone addani ɗo addi kam ɗo yitto bagage mo rawɗani ko pisile o ƴeewe sago taw pisile o ala hen ummo itto bagage ma nde waɗo sago so pisile o ala hen woni guiɗo ma ɗo woni guiɗo ma ɗo e wuuro jom jagui sago jom jagui sago haadama ano woni guiɗo ma ɗo e wuuro an woni giɗam an woni bandam an woni fa bomite fa bode oɗon debma ko no mali o woni abnata ko yaasi joni kala garandam
Yo rewɗo so min ko. ay maneji mor ay ɓeɗo ɓe jalande ɓe jalta kañumen dañi probléme ɓe jalta ya ilaha illallah darwatama sagma hande gallo darwatama sago Ndi papa laaɗo ndimi ndi papa laaɗo ɗe certatami mawko amnas pisile woto woni name sa A in tokka. ay eka ke ala eka del fo après ba sama yalla soma kon kay yima attaquele kay attaquele ay sago sa ɗo kole kam oɗo sago on ɗo no arande ɗo o sago on ɗo ceerno mam Mamoud a dañta bëre nawra hen ole dañta bëre no deg pistola yahandi deg paso tawi wot pistola tan yelti nawra ala bas nawro ɗo en kumpundirta so Allah jaɓi en kumpundirta mi ñagor ma sik alno o ɗum haydara ko juuɗe tan nani annata kuya arga baboyam on wimo Problème dani mi wara wuro min ko. on ninta ɗum wimo probléme ala hakkude mabɓe yettinno tan yoɓe mundir ako ikala problème beke eka samo do ako nyoko amma munya so yimɓe ako nyoko munya na we de so awe nyoko munya sa iyame ruttime men on jara mo yaade makko comme to yam yo Allah hollindire amin yo Allah hollindire amin o jooɗo ɗo de ho tampa salle je oye kamɗum ma yo allah wa moɗo hen walla namda dañi jam ɗiɗi hare jamma hare ñalawma hande kala kata a hawri hen mo oye kamɗum ma yi ay alhamdulillahi aɗa heddira koye ɗum ni koɗon mi taw yumman sawi kam yumma en taw yumman solma sawi kam yumma en ɗum solma norga na yaye way non non way yaye day wallahi on ceera amadou waaw an a huɗama mbon an woppo an woppo to famɗami noon ya wortade an amadou addo a waɗi jokkuma fiide yimɓe fiide mawɓe ñanden he amadou mbiɗa wofrawo ceerno wiɗo en amadou addo fiide min harmi wona wiɗoman gole doma wona wiɗoman gole doma ata wona wiɗoman gole do mi haalnima mi wona an tan mbaw fi mi haalnima wona an tan mbaw mamoudou fi wonde holto koyngal ngal nat o tiiɗi ko waɗi bone jena ko jaggu toon jaggu ala jena ko jag yumma o fiyat kam o hay fi kayni ala yumma mamoudou jangam ɓandu ma duwaɗe o huɗama accam yumma o huɗama ton accuma warma amadou kay hakkille ma hara waro sa warimo da natat ka allah no seeri sa warimo min sohli fimo omo accagam ɗum yinnoon yewtan seeɗa sowno woni hanndu aduna kam ɗo te min hanndu wonno jungal wonno koyngalam hanndu addi kam ɗo yehi te no gonirmi galle heni ene haamni mamoudou toppitaki lijjitani ƴewani mi waɗani jiɗa ɗum ɗum tan mbeɗe jeeɗi o faami joni noon te mamoudou min komi dokka ɗum gila mbiɗa woni derriére La horoy. komi kaɓɗanaɗo morso gila mbiɗa woni derriére
joni Mamadou resimi gila nena hande kadum resimi kono sa yi jaggume Mamadou ha joni ko ɓesgu so wona no ɓesgo tawan no mi yehi laaɓe jam teno gonimi ɗo e galle heni kadi mi yiɗa waɗi ɗo kadi wonko wiye min addi ɗo probléme tawde ko noon jinmi ko nokka kam paas mi hoota mi wona e Fuuta hay so mbaɗa maaya mi maaya Fuuta ɓurani mi non gonimi ɗo ni gonagal am ɗo ngal fewani min gueɗel gotel tan min hawi men rewɓe hannde ko par ce que min wawa wadde comprendre debbo rewɓe gorko mo gandanɗa hoore ma gorko mo ala diine gorko mo horta gorko mo toppitaki ɓesgu ma alnama hay nafoore wotere a ƴetta gurdam ma fof mbiya e fawɗum e dow on pourquoi ɗum ɗo net pourquoi dewɗam gandanɗa hoore ma kañum tinanima alnama nafoore quoi awa accu ɗum jaa ƴeewa ko ɗum iya ka cukalel an ka cukalel a suwa andude taw ko woni aduna hen kadi so wona ɗum ko min somi yeehi hande mi woppi ɓesgam ma aduna jalam kadi hande somi yeehi holto natanmi banggue goɗɗo min an kadi koye Mamadou tan mbawmi ko jungo makko tan mbawmi woni ɓesgu o tahi debbo ne maaya e galle ko ɓesgu wari ɗum e galle yo ɓesgu Allah est ce que famille ɗum ko haalande fof ko Allah jogui an ayi Mamadou wurnanima tottani gurɗa te pourtant aɗan wurnam ma ɗan won gonnooma eɓo goppe o ɓayde kam min haalde yaya mam tan bisani moppude an kam ko jiɗi nandagam goppa o paa o ala nafoore gueɗel gongel ngel kande mami ayi Hamdou Diallo kala ko wowi goo mbiɗa wawa ɗum sappo min wona ko gadduɗen ɗo pour waddemi défendre jagguɗon hannde mi won avocat ma an mi waɗanma plaider ni ko galle o waɗa probléme hara en ga non wiye ko min addi galle waɗi probléme ha pay heyiɗi nande gom gallo waɗi probléme dil bawam sanki min di bawam jambar on di bawam sanki yayam ɓanda ko rewi yaha tan ayi o waji naade addume gallo jinnen gallo boni budda filmiram ala ko waɗani gallo kala ko neɗɗo miiji jo yii ha ganduɗa homa leyngal fof ɓe mbiyata komi bonɗo miiji te min wonkuni mi haɓede tabtima ko woni bawam accino ko caggal mum komi jiɗi ɗum toppitami fam hen junggam par ce que bawam kilifa te neɗɗo gonyangue te min he gon guurimi mi yewta mukko gara e gallo kanko o toppitta kom o waldata e ma a yontataki min ɓe jooɗoɓe fam hen jitam min mam haɓ ɗum ɗon ete mo safra ɓeydi safra ɗaduma e gallo te komi jiɗɗi jooɗɗa e gallo ay suudu location oye jomum mawɗo feere ɓe ƴeewa ɗum yaltirim ɗum yaltin ɗum suudu ɗum jahani ɗum ɗon suudu so ɗum ala tottuma suudam mbeɗa wawa boowal est ce que ɗo fami jiɗum ko haalande ɗo artir hakkille ma jooɗɗa galle ma salam ƴetta ƴeew salam nodda ɓesuma fof em gaare min haɓantoma te ma waɗ feere ha ko foti ko hakkude mo noon ɗi foti ko wonde fof wat feere ma wat feere mo haɓe ɗum ɗon fof waɗ ɗum yoɓerema de wiyam gañi ko haala de haala gañi haala waɗi ha gasi ay sa woni ɗo haala koko waɗata ɓay tan pawanen ɗum haala ɗum seerta e haala sa yii haala ko waɗata ɗum noon jooɗo jafroɗa ha jella min won caggal ma yayam jibnim de kono hande min an jibinem de par ce que min won gon woni fof ɗon gonem hay goto jeeyani o faami ɗum ɗon tan jiɗum haalande yaha suudu ma jooɗɗa pofɗa ganda harde min haɓte ɗum hande ha keɓa gongo ma min wima noon jarama an kam Amadou holnen ngal ɗo nafigagal heptima an ɗaɗimi kam gañci hongal nafgal jajila ɗi cikkanoɗa ko kaltanoɗa e oɗo mayram ko min nanani har komi cuuɗi kalim ko min la ilaha illallah min suuɗani kalim ko de barke rasulullah goniri on ni e gallo onon ko nuppuраɓe nonete
te min moom réglu ma